Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Eyi, naam, docteur, on njaaraama, albarka mooɗon. Mi udditande hikki ɓen ɗon. Yaafee, ka kaffaratul yamin, ko miskinɓe 10, wonaa e miskinɓe jeego no mi ƴamtori non. Kaka fidyatu al aza to ka hajju ma umra, ko ɗon innetee miskinɓe jeego. Amma kaffaratul yamin ko miskinɓe 10, no Allahu daaliri non. Fa kaffaratu it'amu 10 masakina. Wonaa miskinɓe jeego, ko faljere e haala kan. Wallahu. Eyi, naam, mi udditanii ɓe numéro mum sakkitori ko 462. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori 462. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, docteur ene jenti on ɗo. On njaaraama toon. Docteur, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Bisimilla ma. Ko fii lanndagol fii affaire ɓe o banque islamique on ɗon nande fii mum Europe ga. Wondema kamɓe ɓe golliray sans riba, o, hay mi yiidi e maɓɓe, mi lanndike ɓe kamɓe, wo kamɓe, e goɗɗo waawi uddude compte ko maɓɓe. E jogono on tigi mbuuɗi maɓɓe ɗin, parce que banque traditionnel ɗin ɗon, mbuuɗi ɗin kaccaten ko jama on ko naɓata ton kon, ko ɓe waɗiree ɗi julayaagal beere, e o ko harmi, ko Allah yiɗa yallaaki, kamɓe noon ɓe watta ɗum. Ko noon so on tigi faalama soodde suudu kadi, ɓe yaha ɓe sooda suudu ndun, kono haray ko mi on tigi yahata négocier suudu ndun taw. Après noon, so fotti prix on, kamɓe ɓe ara noon, ɓe sooda suudu, ɓe yeeyta suudu ndun. Naam, haray ko wondiri e toɓɓere aranere nden, fii halfingol mbuuɗi ɗin. On tigi o halfinay ɓe, so halfinii ɓe wuluure, so arti kadi ko wuluure ɓe jonnitata mo? Ɓe inni ko si a halfinii ɓe wuluure, nde duuɓi 3, e si ɓe gollira woni kamɓe kadi. Si ɓe perdi, mbuuɗi maa ɗin ɓe, ɗo waawi ɓuytaade. An kadi, kamɓe kadi, si ɓe gañike, on senda e intérêt o, ko ɓe heɓata ko. Ɗum ɗon, hay si ɓe jammitori banque islamique ma banque aljanna, na goonga noon, na gollondiral sharia noon. On tigi si o halfinii goɗɗo mbuuɗi, mbuuɗi ɗin kono o halfiniri ɗum noon, ko noon o hettirta kadi. So halfinii ɓe wuluure, ɓen ɗon ɓe newnanaaka gollirgol ɓe. Hay ngol gollirgol ɗon, mbela ɓe golliray tigi? O woye, tigi tigi on ko woni toon ka banqueji, yeru ko mi anndi kon, ɓe gollirta, bal ɓe ƴettay ɗin mbuuɗi ɗon, ɓe ñawla woɓɓe goo, ɓe waɗa intérêt e dow ɓen ɗon. Ɓen ɗon on, ko woni e yoɓude kon, ko ɗum ɗon kadi ɓe ƴettata e muɗum seeɗa, ɓe ɓeyditana ɓe wonɓe ɓe halfinde ɗon. Haray naa kamɓe woni e ƴettude mbuuɗi ɗin, gollira ɗi, njurora ɗi tigi. Si tawii noon mbuuɗi ɗin ɓe haldi, awa, kanko si o halfini ɓe wuluure, ƴettee nde wuluure ɗon ɓe jonna goɗɗo, on ɗon o yaha o golloya, o heɓi toon wo ɓe senda, haray ɗon na'am, ɗon hiɓe gollude tigi. Amma yeru ko anndaa kon e banqueji ɗin, ɓe gollirtaa mbuuɗi ɗin. Ko hiɓe ƴettude ɗi mara, ɓe waɗa ɗon intérêtji e dow woɓɓe goo, woɓɓe goo kañum kadi ɓe addi, ko noon haray ɗum ɗon yidda e sharia. Accu hakke, ko ɓe mbi min jooni ko min yewti ɓuy leydi ɗi, ko ɓe inni lan, ko ɓe sooda woni piiji, ɓe yeeyta, ko juulayaagal woni waɗi ɗen mbuuɗi ɗin quoi. Ɓe yeeyta, ɓe sooda cuuɗi, ɓe yeeyta, ma ɓe sooda fiyo courant, ɓe yeeyta, ma piiji ko tata to arata no dagi, ɓe yeeyta. Wono ɓe heɓa intérêt, ɓe wonka kadi heɓoyde intérêt. Wo si ɓe heɓino intérêt, ko ɓe heɓi o, ɓe senndoda e jam, kala marɗo mbuuɗi junko maɓɓe. Awa kanko ko njulaaɓe woni e gollidude, wonaa banque ne? Non, ko banque islam, banque maɓɓe, kamɓe ko banque ɗo ɓe nodditori noon. Ko ɓe ƴetta on mbuuɗi ɗin, ɓe sooda piiji buy, ɓe yeeyta. Ɓe, woɓɓe goɗɗinngaaɓe ko luwindi cuuɗi, goɗɗinngaaɓe ko ɓe soodu o fii, o ɗuma, o fii courant quoi. Ɓe soodita courant, ɓe yeeyta courant. Ko ɗum ɓe juulorta quoi. Si tawii dey kamɓe ko ɓe njulaaɓe, e hino noon ko banque on ɗon ɓe woni e innitorde, on tigi so jonni ɓe mbuuɗi makko ɗin, hara ɓe haldi, jooni ɓe ƴettay ɗin mbuuɗi ɗon ɓe gollira. Si ɓe heɓi, awa, si ɓe heɓaali, ko kamɓe fof perdi. Haray sugu ɗum ɗon on, en innay ko mudaraba, qirab, woni kon ko innetee ɗon. Aaden on o jonna mbuuɗi makko goɗɗo, on tigi gollira, si heɓike, ɓe senda tono ngon. Si tawii noon perdi, haray ko jom mbuuɗi ɗin perdi, e huunde o hettataa ɗon, o ƴantataa ɓe goɗɗum. Si wonirii noon, haray nden ñaawoore ɗon ko ñaawoore qirab e mudaraba jonnetee. Amma noon, si tawii wonaa ɗum ɗon, hara ko goɗɗi goo woni ley ton, haray ko si tawii fensitaama, waawen anndude ko honno jaaborten. Amma toɓɓere ɗimmere non, on ko lanngal. Naam? Min ko noon ɓe yewtiri lan, o ko mbuuɗi ɓe itti jawdi, ɓe gollira ɗi, Ɓe sotta piiji, ɓe yeeyta, si ɓe heɓi tono, ɓe senndora e jama on, marɓe ɓen ɓuri ko maɓɓe. Si ɓe heɓaay kadi, si ɓe perdi, ɓe jama on kadi ɓe perda ko ɓe heɓi perdi kon. Awa, comme on hannde ko wano noon. Si ko noon woniri tigi, hara ɗum ɗon on ko qirab woni ko ɓuri nanndude e gollondire sharia ɗum. Si tawi ko noon woniri tigi, hara ɓe golliray ɗi, ɓe njuloray ɗi. Hara ɓe haldi kamɓe e on tigi, hara ɗon ko qirab on e mudaraba on woni ko ɓuri nanndude. Amma noon, mbela ko noon ɓe woni waɗude tigi ma wonaa noon, hara aaden on himo haani tefude haa laaɓana mo wondema ko noon wonaa e waɗeede. Hino ɗe gollirayɗe tigi woni. Si tawi laaɓanii mo, si wonaata e muɗum, si wonaa ɗum noon, hara yo habbito haa o heɓa ko laaɓi e muɗum. Amma senngo ɗimmo ngon ka lamndal, si tawi on gayni ngon senngo arano ɗon, hara senngo ɗimmo ngon, wondema aaden on si o faalaama suudu ma otowal, o yahu o ɗaɓɓa, si o yi'ii, o ara o yeetoo ɓe o yi'ii, o terni kadi, ɓe yaha ɓe soodoya ɗum ɗon, ɓe jonna ma on tuma o yoɓitoya kon ko ɓe soodani mo ɗon, o ɓeydita seeɗa, haray ko wano non. Naam. Tawi ko non, ɗon on dagataako, ɗum ɗon jeyaaka e gollondire ɗen ka lislaamu. Kamɓe hiɓe inna ɗum murabaha, kono non wonaa murabaha anndaa ɗon ka shari'a. Haray ɗon on ko ñamaande wondunde e riba. Ɓay tun e hino anndaa, si ɓe jonnii mo mbuuɗi, ɓe jonnii mo ɗo wuluure, ɓe inni awa haray yo soodoy galle ɗen, kono nde himo yoɓita ɓe, o jonnay ɓe wuluure 100, haray ɗon ɓeydaama wontii riba, ɓe dogi ɗum ɗon, fii non ɗaynitagol, ɓe inna haray on tigi ɓe soodanay mo woni. On tuma nde himo yoɓa, kamɓe haray ɓe yeeyitay mo woni. Haray ɗum ɗo wonaa yeeytugol. Ɓe ñawlu mo, ɓe hino himo yoɓitude ko ɓuri ko ɓe ñawlunoo mo kon. Ko ɗum ɗo woni goonga on, ko ɗum ɗo woni tigi tigi on. Haray ɗum non kadi ko riba non, dagataako gollondirirgol non. Wallahu ta'ala. Naam, ok. Naam. Jooni mi acci toon, parce que yimɓe buy no ɗuuɗi. Yimɓe buy, yimɓe buy no ɗuuɗi. Non, c'est pas grave, inchallah. Inchallah. Naam, docteur, yimɓe buy no ɗuuɗi, kono mi wallito docteur Tahir seeɗa e fii ngal lamndal ɗo. Musidɓe julɓe, hajji en yaafo ɗon, inchallah. E docteur, haray ɗo nganndi ɗum ɗo ko taƴugol huntere biini, jonna on hara gerto mo yarirta, gerto maɓɓe yarirta. E o nganndi jama on e Europe garden haa Amérique, haa nokkeeli goo, ɓe gerii fii yo karamoko ɓen daginan ɓe e ñawlagol ngol cuuɗi ɗin, ɓe waawaari on système ɗon. Jooni no woodi gaa wiitiiɓe kadi ko wonɓe gollirde golle diina, e ɓe addi stratégie ji goo kadi fii yo jama on waaw ukkaade e riba on. Haray ko e laawol riba ngol gootol ngol haa jooni wonaa docteur. E ko banque ji wonaa ɗi ñawlireede riba haa jooni ko e laawol gootol ngol. Ɓen toro yimɓe ɓen fof rentagol e muuɗum, nde tawata noon haray si on tigi ukkike e muuɗum, o yaltataa e dambugal riba ngal. Haray ko ɗum ɗo woni toon ko raɓɓiɗi ko. Haray ɓen toro kadi jama on yo ɓe wallito karamokooɓe ɓen, anndita karamokooɓe ɓe alaa ɓen gaaɗen. Si ɓe lanndaama lannde goo, ɓe jaabike ɗe façon no on tigi lanndorii non, taynaa non on tigi lanndorii non gollal ngal on yaarde, haray yo anndu ɗo wonde haray karamokoojo on maraa bakkaatu e fee muuɗum, haray kanko mari bakkaatu on e fee muuɗum. Haray ko e wattuyli moƴƴa e lannde ɗen, haray annditen karamokooɓe meɗen ɓen, hiɓe walliti en fii en faamu diina meɗen kan. Yo Allahu lanɗo wawnu en gollitirgol no ɓe woni en wallitoraade non, inchallah. Haray mi watti micro on e juuɗe Hajji, inchallah. Jazakumullahu khairan. Naam, on jaaraama. Mi udditande hikkiɗen ɗon. E ɓe numéro mum sakkitori ko 1253. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Haray docteur, jam to, alhamdulillah. Oh, ok. O honno, jooni min, mi artoyay, miɗo busy ni ɗo seeɗa, non? Mi yaafoto. Ok. No problem, inchallah. Mi udditana hikkiɓe ɗon. E naatuɓe maapeteeɓe Ahmadou Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɓe ngure? Iɓe ja, alhamdulillah. Docteur ene jenti on ɗon. Docteur, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Bismillah. Ɓe ngure, famille o fof ne jam toon? Bismillah, bismillah, ma. Min ni question an on ko oti ko non gollude e yeeyude o tew ɗuma, o tew kose. So tawi hara memugol ɗum a julɗo, so tawi hara no dagani o tin. Memugol tewu kose, haani na julɗo ka o ɓaddo kose fes non, na non fii memugol kose wi ngi foti ngi wuuri ma ɗum ngi maayi. On tigi o haana ɓadaade tewu muɗum fes, na memugol na huutorgol. Kala ko yowndiri e kose ko yo adama woɗɗito. Ɗum yamtirɗen ka sharia. Wallahu ta'ala a'lam. Ah, ok. Aw. E kadi ko mi gollata ɗon, ɓe yeeyorde fayda hay o beere juulugol nder ton fayda, ko si tawi hara no ɗum anni. Parce que ko hella ko mi juulata ɗon non, ɓe alaa beere ɗen alaa nder ton, ko hella ko ɓe servata ɗon ñaamete on, ko hella ton beere on woniri. On tigi si o juuli e on nokku ɗon, e hino beere nden modda e conci makko ma nokku so o juulata ɗon ma ɓanndu makko, julde makko nden hino selli. Hay e huunde ɗum ɗon battinta e julde makko nden. Kono non aaden on ko yamirte ko nde himo juula, yo o juulu e nokku ka tawata Allahu alaa ka e woopeede e makko. Wallahu ta'ala a'lam. Oh, jaaraama. Allah ɓeydu baraaji. Amiin. On barka. Wa aleykum salam. Naam. Aleykum salam. Hara lan udditande kiɓɓen ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum salam wa rahmatullah. Min ko lamndal mi jogii ɗo. Ko fii si on no jogii ni wano rewɓe ɗiɗo, jooni non mo faalaa goɗɗo e maɓɓe naɓude ɓe ka o woni to. Naam. Jooni non si tawi woni haray mo waawi waɗde ɗon ɗuma. O waɗa ni kaydi, o waɗa oya 1, o waɗa oya 0. Hawrutuɗo e maɓɓe 1 o, 1 o, o naɓa on ɗon. Naam. Naam, ko ɗum ɗon min wi'etee qur'a. Qur'a hino ñaawitire si tawi damal goo jiccinirteengal alaa, haray qur'a on hino rutte e muuɗum. On tigi waɗa no wi'irɗon non, o winnda innde maɓɓe ɓe ɗiɗo e misal e kaydi hoy, mo innde muuɗum yalti woo, o naɓa on tigi. Kono non, o yeebataa haqqe hedditiiɗo on. Si o naɓii ooɗa, yo anndu ooɗa kanko kadi haqqe makko hino tabiti. Wonaa yo wondu e ooɗa ton lebbi ɓuri jeego, maa ɗum hitaande, hara o wondoyaali oya to. Haray ko ɓe o ndaarano fonnira hakkunde maɓɓe. Wallahu ta'ala a'lam. Hay non ko ɓe ɓurgata woo, ko attotooɗo yahude on, maa ɗum wondeteeɗo to on. Kono non, kanko gorko on, ko ɓe o ndaara no addira oya kadi, ɓe luutondira, ɓe changeondira e nokku on, maa ɗum kanko tigi o yaha o tawoya oya to kadi, nde tuuru makko on hewti woo. Wonaa yo wondu o ɗaa ton, o inna kanko waɗi qur'a kon ɗon nde muɗum yewti, o woye, ko ɓe o fonna hakkunde maɓɓe ter, hara ɗon ko serti woo, ko mo o woni e naɓude aranun on. Wallahu ta'ala a'lam. Mi anndaa si miɗo waawi waɗde ɗemngal ɗimmal. Yimɓe ɓen ɗuuɗi ka ligne ɗo, nani aray docteur en ronkini fayda. Sewtude. Awa, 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 inchallah. Prochaine fois, inchallah. Ah, ɗo jooni mi artoye, nani lanndal ko mi joginoo kon, haa ɗum anni kay lanndaama ɗo, jooni mi artoye. Ok, inchallah. Ah, ko mi waɗu kadi *61? Naam, mo ɓe numéro mum sakkitori ko 575. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, haray miɗo marɗo lanndal. Naam, bisimilla mon. Haray lanndal an ngal ko neɗɗo gooto, hari mo gollida e goreejo makko, o paɗe ɓe siirayno. O golli ɗon noon haa seeɗa, bappiraaɓe makko jonni mo mbuuɗi, ɓe ni jooni yo, ko Sarlon o wonnoo, jooni yo yahu Gine, o sooda marchandise, o adda o yeeya. Awa. Jooni noon tawi goreejo makko mo gollidaynoo no marnoo 100 dollars. On jonni mo on 100 dollars mum, inni jooni yo naɓor on 100 dollars ɗon, o soodora, o maajiti, o addora, o yeeyana ɓe. Si juldeere nden feƴƴi, o jonnita mo 100 dollars makko on, o kalkila 100 dollars on ko jelu heɓuno, tono, ɓe senda ɗum ɗon. Jooni noon o yehi on voyage makko, ko ka o yahata ko oto o rewi, ko artugol makko o rewi ka laakoy, luttinoo ka ndiyam, hay furee yiitanooka. Jooni noon, ko honɗum woni ñaawoore on ɗon fii on 100 dollars ɗon, ɓay suka on o ƴantuno 100 dollars makko on, kono hinaa ñamaande ɓe haldunoo, ko o jonni mo yo yaw o sooda, o adda, o yeeyana ɓe, o kalkila on 100 dollars ɗon ko jelu heɓi, ɓe senda tonooji ɗin, o jonnita mo 100 dollars makko on. Jooni noon hara ko honɗum woni ñaawoore on ɗon, si tawii yimɓe makko ɓen naɓay 100 dollars suka on kaa, ko honɗum woni ñaawoore fii on 100 dollars ɗon? Hara ko ɗon lanndal ngal. Si yimɓe feƴƴinɓe on ɓen faalaama jonnude tun oɗa dollar 100 ko wi'a kon, hare ɓe felataake, ɓe haɗataake. Kono non, si tawi on joginooɗo 100 dollars on ɗon, ƴetti ndiyan ɗen ka laana, o ari, e hino non, hino annda wondema on tigi mo waawi rewde ɗon o hisa, na wondema ko maayugol nder ton ɓuri lollude ma ɓura anndaade, wona wondema ndiyan ɗan ɗon are no hulɓini wonande on rewɗo ɗon, haray hay e huunde ko ƴantetee ɗon alaa. Ɓay tun nokku ka o rewi, nokku wonaa ɗo reweede e muɗum, yimɓe ɓen hino hisude e mum. Wonaa no wonɓe, naa no yimɓe ɓe woni e naatirde fewndo ɗo e ndiyan, yaha yeebo ma ɗon, ma wirani ka nder ndiyan, wonaa non on tigi yaadi. Haray on tigi hay e huunde o ƴantataake. Si o rewi ka oto, si o rewi ka laana ka ndiyan, ma ɗon ko avion o ƴetti, ma ɗon ko train, haray ɗon on fof ñaawoore nden ko wootere. Ɓay tun oɗa jonnumo mbuuɗi ɗin, ko e dow hoolaare o jonni mo yo o yahu o golloya, oɗa mbuuɗi ɗin yeeborii mo. Haa ma ɗum wurin kanko tigi, fittaandu makko lutti e muɗum. Wonaa kanko tigi yeebi mbuuɗi ɗin, oɗa ƴantataa mo hay e huunde ɗon. Ko ɓe haldunoo ko yo oɗa gollir mbuuɗi ɗin, e hino ɓe heɓaali goɗɗum goo, haray hay e huunde ko oɗa yoɓitata mo ɗon alaa. Kono non, si tawii himo marnoo laawol goo ngol o rewa, hara ko ngol ɗoo woni holningol ngol, ngol o jokki ngol kanko, ngol holnaaki, o naati e ngol holnaaki ngol, haa mbuuɗi ɗin tilfike ɗon, haray ɗum ɗon hino e daande makko, yimɓe makko ɓen, ɓe yoɓay ɗi, on jonnunooɗo ɗum mbuuɗi ɗin ɗon on. Woni tun kadi e senngo goo, kanko jonnuɗo mbuuɗi ɗin on, si wonirii ni, hara ko teleren 100 dollars sugu ɗum ɗon on, himo haani dey annditude jikke ɗen, oɗa ɓe haldi moƴƴondirgol e wallindirgol, hara jokkitiraali on tigi sugu koy tiifoy cewkoy ɗon, e alhaali hoy ko tawata wona haa ton hikki 100 dollars, 200 dollars, 1000 dollars, ɗum ɗon on e piihoy aduna, wonaa ko jokkitirtee non, tun tun non aaden taway ɗo fittaandu makko ndu luttiri non, ko wasiyetee ko yo o muñño, o toro yo Allah weltina mo ko ɓuri moƴƴude. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, on jaaraama, albarka, yo Allah o yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin, onon kadi noon. Naam, docteur, ɗo mi udditan woɓɓe ɗo, woɓɓe kadi no lanndii ɗo, wo ko fii juulugol walluwa on, wo si otti salmini suba, si naange kan, wo ko embere habbotoo ɗon, ɗo yo waawu juulude. E ko darɗe jelu kadi happaa, ko haa honto woni a waawataa feƴƴude, ko ila honto haa honto? Amma waktu mo walluha on fuɗɗotoo e muɗum, si tawii kaka naange ngen yaltata, ko gila ka naange ngen yalti, ko gila ɗon haray walluha on waktu muɗum naati. On tigi si o habbitike ɗon haa naange ngen toowi seeɗa, wano fewndo iidi on juuletee ɗon, haray gila ɗon on waktu walluha naati. On tigi si o juuli ɗon haa takko fana on, takko ka naange ngen wonata ka hakkunde e hoore, ɗum ɗon on fof ko waktu walluha, hino sella ka on tigi juula ɗum ɗon. Amma non ko darɗe jelu, karamokooɓe goo hino inna darɗe jeetati on tigi woni ko juulata walluha on. Kono naa bee tun on tigi o hewta e ɗen darɗe ɗon jeetati fow. Si on tigi juuli darɗe ɗiɗi, ɗum ɗon on hino yona mo, o heɓi ko ɓuri fanɗude ton e ko wi'aa kon. Amma non si o juuli ɗon haa o timmini jeetati on, ɗum ɗon on hino moƴƴi, hara o heɓi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗayno. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, docteur, ɗo mi udditan woɓɓe kadi, woɓɓe kadi no lannditi ɗo wo fii ka suumayee ɗo, haray wona futuro on, menen ko men woni riga ko e calendrier ji ndaarata, parce que yaasi kin souvent hara no ɗumanni, kaka calendrier ndaarata. Jooni non futuro on ko heewata ɗon wo hara yaasi kin no hentini seeɗa. Kono haray ka calendrier ji ɗin fayda fof, so a ndaari haray ko on leer ɗon ɓe waɗi. Wo toujours kanko ɓayray no innaa ko yo woti taƴu ɗo, yo juulde futuro, haray o taƴay ko nara reedu makko no taƴa kadi. Ɓayra mo suti yaasi kin no henti seeɗa. Kono so ƴeewi o yi'ataa naange dey, kono ɓay hara calendrier ji ɗin ko wo ko honno non yo accu kon ko reedu makko taƴata fii mun ɗon. Si tawii dey naange ngen hino yalta, hiɓe waawi yi'ude mutal magge ka ɓe woni ɗon, on tigi ko bee o etto o annda wondema naange ngen mutii tigi. Naange ngen ɗon hino muta, hara kammu ngon hino henti, hara haa jooni hino henti telen ka weeyo. Ɗum ɗon hino wona. Wonaa wondema si naange mutii tun niɓɓitay kisan. Haray hinge muta wona ɗon seeɗa si tawii niwre nden naata. Haray ɗum ɗon on battinta si o hoolike wondema naange ngen mutii. Amma non si o laaɓanaaka wondema naange ngen mutii, haray o habboto haa henana mo wondema ngi muti. Hay si tawi ko yo accu haa fuɗɗo niɓɓitude, si o taƴa, haray kono ko be henana mo. Sabu noon, on tigi o wi'ete ɗon lasli on ko ñalorma on hino lutti, haa o fellita wondema ñalorma on yalti, naange ngen muti. Kono noon, si tawi ko fii tun hentagol weeyo ngon e kammu ngon, na'am, naange ngen si muti, kammu ngun ɗon haray himo henti, haa jooni himo renta, himo yi'a piiji goo, haray niɓɓaali kisan kisan, niɓɓitataa ɗon e ɗon. Haray si tawi ko yeru ɗum ɗon, ella alaa nde o taƴata. Kono noon, si himo sikkitii, o habboto haa laaɓana mo wondema naange ngen muti, on tuma noon si o taƴa. Sabu kon ko ɓe innata al yaqinu la yazulu bi shakki. Haray ko o felliti kon, ko wondema ñalorma on, ko e muɗum o wonno. O yaltata e ñalorma on si wona hara henan mo wondema naange ngen muti. Wallahu ta'ala a'lam. Aray miɗo lando ɗon landal ko fii teddingol jiwoy koy. Haray si tawi duuɓi hino happa e muɗum, si tawi ko bee tun hara on tigi waɗane ka woni paykun ɗon, e si tawi on tigi woni haa heɓi wano 18 ans, si no waawi yaade waɗanoya hoore mum. Haray ko ɗum mi landi. Mi anndaa ka binndi duuɓi happaaɗi fii teddingol jiwoy koy. On tigi fanni man ɗum ɗon hino waawi wonde. On tigi hino sari'anaaka on tigi waɗane ɗum tigi. Amma duuɓi ɗin, mi maanditaaki ka binndi hay e huunde ko happa e muɗum. Wonaa senngo jiwɓe ɓen, wonaa senngo sukaaɓe worɓe ɓen. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum assalam wa rahmatullah. Ok. Ono, min kadi ko lanndal an ngal ko wano, par exemple, janngugol Qur'aana on. Naane on jaabike sifa maggal, kono haray mi faala ni wano meɗen mari ɗo ɗe groupe ji ni, hara ustaasɓe ɓen no fiini, o waɗi ka ɗuma ɗon, so tawi woni hara on tigi no waawi jokkutugol ɓe ɗum ɗon, no ɓe fiinirta non, e so tawi woni hara on tigi ƴettay tun deftere nden jannga. Tawi ɗon kadi no Hara ustaasɓe ɓen hiɓe janngi, teepi acci ɗon, on tigi ko yo heɗo ɗon o jokkito, faandi ɗon? Naam, on tigi mo waawi jokkitaade ɓe ɗon, o heɗo no ɓe janngiri non, o janngira non. Ko woni toon, on tigi si o tamƴinaaki sellinirgol no haaniri non, si wonaa hara himo rentori binndi ɗin, ɗon o ndaaray ka winndi, nagata ko ɗum ɗon o ɓurta waawude jokkitorde no ɓuriri haanirde non. Kono noon, si tawii himo waawi nande ɗon, hara ɗum ɗon hino laaɓi pos, o waaway jokkitorde no haaniri non, naam, himo newnane e huunde feloore jokkataa mo ɗon, wallahu ta'ala. Jooni noon, si tawii woni, par exemple, hara ka deftere on tigi woni janngude, wano hurufaaje ɗen ni, no ɓe fiinirta noon, ni wano tajwid mo, kono hara wano na, ɓay menen ko min janngirnoo noon, kono baaje ɗe janngiranoo noon, o janngirtee noon hari ka men. Jooni haray ko noon on tigi wata prononcugol fii wano janngugol ngol, wano nokkuwel gooto toon ko tawata hara ko na on woni ka sakkitoron, kono haray ɓe janngataa mo na on, haray ɓe naɓay tun darnde ɓe daroo e mum. So tawi on tigi no waawi janngirde no winndori noon tigi tigi ko ɗon ka deftere. Naam, on tigi mo waawi janngirde no masori noon tigi, o inna sabbih isma rabbikal a'la, maa ɗum on tigi si o arii ɗa, o inna ara'ayta alladhi yukadhibu bid-dini, fadhalika alladhi yadu'u al-yatima, wa la yahuddu ala ta'amil miskini, o ɓanngina sakkitooje ɗen. Naam, ɗum ɗon hino selli, si tawii ko ɗum ɗo woni ko faandi ɗon. On tigi o ɓanngina masorde ɗen ka sakkitooje konnguɗe. Ko woni toon ka haala Arabu, maa ɗum ka janngugol Alqur'aan, ɓe innay on tigi si tawii ka daroode, yo o daro sukuun, ko noon wi'irtee. Kono noon si o ɓanngini, o feññini daroode nden tigi, masoode nden no woniri noon, o felataake, no dagii noon tigi janngira noon. Wallahu ta'ala a'lam. Ok, o aray, nena moƴƴi an e maaki ɓe faala lanndaade ɗo goɗɗum, ɓe nasta woni haray no hijjude mi jonna ɓe. A hittine, yimɓe ɓen no heewi. Ok. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Oustaz, donc, ila marɗo lanndaare fii OTCF. Donc, enen tagaaɓe ɓe, donc, lamisiya ɓe ni wo ko Baaba Adama e Maawa, enen tagaaɓe iwɗen. Ka ko noon woniri? Mi nanaali. Wo ko Baaba Adama e Maawa, wo ko ɗon, wo Neene Awa, wo ko ɗon iwɗen, enen tagaaɓe ɓen. O ko e hombo iwɗen? Baaba Adama e Maawa e Neene Awa. Baaba Adama. Enen wonɓe ɗo fewndo ɗo ɓen fof e dow leydi ndin, enen yimɓe ɓen. Ko Adama woni baaba en meɗen. Yumma Hawa woni yumma meɗen. En fof ko e makko woni ko ruttotoɗen. Kullukum min Adama wa Adamu min turab. Naari ka binndi wondema en fof ko e Adama iwɗen. Awa. Awa jooni lanndalal ngal noon, jooni noon, lanndalal ngal noon, ko honɗum waɗi haa enen ɓaleɓe ɓen wonɓe ɗo, ya ɓaleɓe ɓen woni maccuɓe? Fii honɗum? Oy, ɓaleɓe dey wonaa maccuɓe. Na fof. Yimɓe ɓen hino maccinɗina yimɓe maɓɓe. Woɓɓe hara ko daneeɓe maccinɗina, woɓɓe hara ko ɓaleeɓe, woɓɓe ɗo hara ko daneeɓe maccinɗini ɓe, ɓe ɗo hara ko ɓaleeɓe maccinɗini ɓe. Ɗum ɗon fof ko e waawindiral ngal, yimɓe ɓen woni ko jogitori noon. Kono na wondema awa ko diina kan, ma ɗum ko iwdiiji ɗin inni yo ɓee ɗo maccinɗini, ɓee ɗo awa na yo ɓe maccinɗini. Ɗum ɗon alaa couleur mbaadi, ko ɓaleejo ma ko daneejo, maccangaaku, ɗum ɗon hino cennda ɓen fof. Tentini noon e ɗin zamanuuji yawtunooɗi. Innaaka ko ɓaleeɓe ɓen woni maccuɓe. Awa, awa, on njaaraama, ustaadi. Awa, ma salama. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Lawrit ande hikki ɓen ɗo, maaketeeɓe Umara. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko min, ko an njaaraama, jenen e jam. Alaa toon, docteur ene jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum salam wa rahmatullah. Eyi, naam, haray lanndal ngal ɗo ko batte jaabawol lanndal ko jaabi ɗon. Mi anndaa si mi faamuno jaabawol ngol, haray ko yowiti e julɗe naafilo ɗen, haray mi nanno ɗon mi maaka si mi faamuno, haray ɗen ɗon ko moƴƴi, hara on tigi ko kañum tun, hara naa yo juuluɗe julde jamaa. E wano jooni safe witiri ni, ma ɗum bimbi ka subaka ɗiɗi jeeɗen adi on tigi julde subaka. Haray noon miɗo lanndo si tawi jooni koye famille wano sonnaajo e moodi muɗum, si ɓe juulidi geeƴe, si ɓe waawa juuldude ɗon kadi safe witiri. Lasli on, e ɗen naafilooje, foti ko shafa e witiri, maa ko julde naafilo goo, ko arden on juulanta hoore muɗum. Ko ka sumayeeje woni ko ɗum ɗon ittintina. Sabu noon selli wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe julni sahaabaaɓe ɓen naafilo e jemmaaje sumayeeje ɗen. Amma noon ko wonaa ɗum ɗon, haray lasli on mo kala koye juulan hoore muɗum. Shafa e witiri wi'aaɗo ɗo on, si tawi ko ka sumayeeje, ɓe waawi juulidude jamaa, ɓay ɗum ɗon ino mari lasli ka bindi. Amma si wonaa ɗum ɗon, haray ko anndumi ko mo kala yo juulan hoore muɗum. Wallahu ta'ala. Awa, njaaraama, yo Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray mi fala landaade ɗon ɗen ko goɗɗo no landi lan ɗo de o jiwum makko hellifaama, kono ko mo duuɓi 12 haa 13. Awa. Jooni noon, hara ko wonɗo janngude kadi lekkol amen noon ga kadi ko Europe ɗo min woni. Haray ɓe waɗanay pay koye question ji si ɓe ñaamaali ñalorma. Haray noon himo huli fii muɗum wata ɓe fawmo ɗuma. Est-ce que haray himo waawi yamirde jiwo on yo hooru beru weekend je ɗen, o ñawlo ko heddii kon haa lewru suuma e feƴƴoya, ko ɗum ko yoɓira seeɗa seeɗa ka weekend je kañum kadi? Haray ko ɗum woni question on, si tawi faamike. On tigi yo hul laakara makko on, wonaa aduna on e jannde ma yimɓe o hulata. Allahu farli e dow on ɗon yo o hooru, ko ɗum ɗo woni ko waɗɗii mo kon. Si o tewike o ñaami ñalorma suumayee, ko bakkatu moolanaaɗo woni ko o ronditi. Allah dandu mayde juhude mo e dow ɗum ɗon. Haray de o yaadi e ko mawni. On tigi ko Allahu woni ko o ndaarata. Kono addi mo e aduna ɗo ko janngugol, maa ɗum ko fii weltingol wonɓe e jannude mo. O woye ko Allahu woni ko o rewata, ko Allahu woni ko o ndaarata. Si o janngaali fes, kono diina makko hino timmi, ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓaa kon, ko ɗum ɗo woni tono on e ngalu ngun. Amma noon haa ka o janngi wo, maa ɗum haa ka aduna makko moƴƴi wo e sikke makko, kono hara laakara makko hino yeebaade, no taƴude, ñaamude ñalorma suumayee, yo anndu anndaa ko o geri. Haray yo o rento ɗum ɗon, yo o hoorin jewon kon. Si ka lekkol ton ɓe inni ko betun o taƴa. Si wonaa ɗum huunde kaari maa huunde kaari, awa huunde kaari e huunde kaari. Kono on tigi ko yamirtee ko yo timmin farillaaji makko ɗin. O ndaarataa ɗon goɗɗo hay e gooto goo. Wallahu ta'ala. Jooni noon haray mi faala anndude tun ɓay haray ɓe waawa kereyande mawɓe pay koy koy e nder muɗum. Est-ce que jooni haray ko si mawɗo on no waawi wi'ude ɗum ɗon sabu hulugol ɗum ɗon, ɓay haray o waata innde o natta e jiwun ko mawɗo mannoto ko fii ɗum ɗon haray anndugol ɗum ɗon. Si tawi haray ko bakkaatu ko fay konkun e si tawi hara No waɗɗi e dow maɓɓe nde ɓe iwata e ndin leydi ɗon, si tawi ɓe waawataa hoorude, ɓe timmina korka maɓɓe kan, maa ɗum jiwo on waawataa hoorude, maa pay kon ko waawataa hoorude, si wanaa e dow kulol, haray no waɗɗi e dow maɓɓe nde ɓe iwata e ndin leydi ɗon, ɓe yaha e leydi ka ɓe waawata hoorude e muɗum. Allahu anndini en ka Alqur'aan wondema ɓen hoɗuɓe e leydi, tawa hiɓe tooñi hoore maɓɓe, hiɓe raɓɓindini mo e diina maɓɓe kan e ndin leydi ɗon. Hara non ko ɗon koy ɓe hoɗi, ɗon tigi ɓe hoɗi. Kono tawa ɓe tooñi hoore maɓɓe, malaika ɓen si ari ƴettitugol arwahuji maɓɓe ɗi, ruhuji maɓɓe ɗin, ɓe inna kamɓe dey hari ko ɓe lo'inaaɓe, ɓe inna, "Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha?" Leydi Allahu ndin hari ndi yaaja, sakko feron, iwon ɗon yahon nokku goo ka waawton timminde diina mon kan. Si tawi ɗum ɗon ko hoɗuɓe ɗon ɓen tigi wi'a, ko honno non goɗɗo immiɗo ka muɗum, yehi tawoyi heeferaaɓe, inni no wuurude ton, e hino non, e dow o waawata timminde diina makko kan. On ɗon ko waɗɗi e dow makko ko yiltitagol ka julɓe ɓe woni ton, o wuura ton, hay si tawi ko yo o remo o ñaama, o rema o ñaama diina makko kan hisa. Amma nde o wonirta non e ndin leydi ɗon, haray dagantaako mo wonugol ɗon e dow diina yeebi kan. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur, on yaafoto hajja ñippi, yaafe yandi. Haray ɓe musiɓɓe meɗen landiiɓe ngal landal ɗo, haray ɓe jaarama fota, haray ɗe wattana ɓe ko docteur maaki kon ɗo. Haray, wota en hulir diina meɗen kan e noone kala e leydi kala ko wonɗen. Gila ko golleeji, heɓi ko lekkolji, anndinen ɓe wonde ko en julɓe. Jaɓa, ɓe jaɓa, maa ɓe ronka jaɓude, huuwondiren. Kono anndinen ɓe wonde ko en julɓe. Ko ɓuri kon ɗuuɗude toon, so anndinii ɓe ko a julɗo, Allah hiwete e ɗin problème ji ɗi wonɗa, kamɓe tigi ɓe hula hara hiɓe renti e piiji ɗin fow e fee mum. Kono so a inni a hulay ɗon ne waɗa piiji ɗin maama laako, e ñande o a ɓurta e lowde e diina ma kan, haray na ɗum ɗo woni ko haani kon hakkundeeji meɗen enen e heeferɓe ɓen. Haray ko ɗum ɗon tun mi faalno ɓeytande on ɗon, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama. Naam, numéro mum sakkitori ko 659. Assalamu aleykum. Ko 59. Eyi, 59. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Question an on ko woɓɓe landi si tawi goɗɗo no faala yawde Makka, tawa noon hara mo egguno e leydi goo, gouvernement noon adda himo ñawliɓe e misal waguluuji ɗiɗi. Jooni noon ɓe addi no yoɓirtee. Ko obligé yoɓutugol ɗin mbuuɗi ɗon fof so o yaha Makka, kaa ɓay hara ɓe haldi o yoɓay ɗi, mo waawi yoɓirde ɗi seeɗa seeɗa. Kono hatta hara o laatina yawgol ngol. Yeefe makko ɗon hara himo ñawli mbuuɗi, kono no, o hari mo e leydi goo. Hari mo e leydi goo. Ndi leydi noon, so a eggii toon, ɓe addante o impôt, ɓe inna hiɗa duwaaɓe, ɓay a eggii ka leydi maɓɓe. Ara, misal, o iwi Hollande, o ari Belgique. Naam. Hollande ɓe noon inna himo duwaaɓe, ɓe yoɓunoo mo ko extra. Jooni noon ko yo yoɓutu ɗi. Jooni noon ɓe haldi no yoɓitirta noon. Hara noon mo anniyo noon yawgol Makka. Jooni noon o yoɓitay ɗi fof so yaha ka, ɓay hara ɓe haldi mo waawi yoɓirde seeɗa seeɗa. Ɗon on tigi o yoɓiray seeɗa seeɗa. Hino dago ka o yaha o hajjoya, ɓay tun ɓee ɗoo ɓe innaali yo o yoɓu kisan fow fow. E hino le o waawataa yoɓude fow fow ɗon o yaha kadi hajjo. Haray ɗon on ɓay tun happaama yo yoɓir seeɗa seeɗa haa dumunna kaariijo. Himo anndi noon himo waawi hajjoyde, o yoɓira kadi doy doy kon ko ɓe wi'i mo ɗon. On tigi o hajjoyay, o yoɓira doy doy. Haray wonaa sugu nden ñamaande ɗon haɗata on tigi yahude hajjo. Wallahu ta'ala a'lam. E misal kadi golle ko men waɗata kon, si min yehi woncutugol ka ɓe portooɓe, ara ɓe acci ɗi biiniiji maɓɓe beere, nden goɗɗo innan no moƴƴa, jooni noon on tigi acci ɗi memude, si wonciti ka cuisine ɗon, accay ɗi hara hiɗi ɗon. Mi nani wo duwa, on tigi duwa ka memude hay biiniiji ɗin, ka si on tigi waɗi o gant on no waawi memude ɗi martina woncita. Hara ɗi fermi. Woncitanta ɗo biiniiji beere, maa ɗum miranji ñaamiraaɗi kose, on tigi wallitata ko ɓe woncitangol ɓe sugu ɗum ɗon. Ko wondiri e beere, kala ko humondiri e muɗum, hino huɗa, no ardiri noon ka bindi. Haray on tigi yo faamondire e maɓɓe, o anndina ɓe dey, si tawi ɓe yari beere, haray biiniiji muɗum, maa miranji muɗum, yo ɓe mooɓitan hoore maɓɓe, wata ɓe accan mo ɗum ɗon toon. Sabu noon o memata, o wallitata ko ɓe ngonten ko ɗon. Wallahu ta'ala. Awa, sunnaaje ɗen kadi noon ɗe juulde ɗe, jooni noon ɓay ka suumayee ɗo, ka futuro noon ɓay hara no hawja futuro on. On tigi noon si waawal juulde ɗen sunnaaje ɗon ɗe yanay, ko honno waɗirte ko yo on tigi yoɓitoy ɗe? Sunnaaje nayi maako ɗon? Iin, ka futuro on ɗon anndi ɗe, ɗe on tigi juulata ɗe nayiije ɗen, sunnaaje ɗen. Ko darɗe ɗiɗi anndumi hino waɗa sunna juulugol ɗum adii futuro on juuleede. Si naange mutii maa ɗum noddinaama, on tigi o juula darɗe ɗiɗi. Ko ɗum ɗon anndumi. Iin, ko ɗum noon. Jooni noon ɓay haray ka futuro ɗo, ɓay noon haray ka suumayee ɗo, si tawi noon on tigi no hawji maa no julde jama, on tigi si juulaali ɗe yoɓitoyay ko maa, kaa ko on tigi ko maa juula ɗe si juula futuro on tun. Oy, na bee tun on tigi o juula ɗe. Ɓay go'o taw ko naafilooje. Ɗi muɗum yoɓitugol ngol, Ko waɗɗi e dow makko o yoɓitata. Si o faalaama noon, on tuma juuloyde darɗe ɗiɗi, o anniyo ko lonto ɗen sunnaaje ɗe o wowno juulude, o juulaali ɗon, ɗum ɗon kadi no moƴƴi, o felataake. Kono noon naa bee tun Kono hara ko ñalaande wootere nde. Ñalaande wootere nden. So tawii geeƴe ɗen heewii ɗon, hara ɗen ɗon on ɓe laawike. Si o juuli noon naafilo feere, o anniyike on nde omo juulude tun naafilo, no gasa ka ɗum ɗon lonte o, ɗen ɗe o juuraano ɗon, keɓen ka baraaji, ɓay fof ko naafilo wi'aa. Kono noon haray naa kanji tigi woni ko o juuli ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. Albarka Allah yoɓ on baraaji ɗin. Aray, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Naam, maakiteeɓe Mariama Julde Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur en, jarama. Ah, bisimilla ma. Voilà. Min miɗo jogii ɗo lanndal, e ka mi gollata ɗon ko ka conci ño'ete. E jooni noon haray ɓe adday toon nde wonde je conci hara ma kurus on no deesini e mum. Est-ce que haray on tigi no duwa memude ɗum ɗon? Honɗum no deesini e muɗum? E hara kurwa maɓɓe on no deesini e mum. Kurwa maɓɓe on. Kamɓe katolikiiɓe ɓen hara no deesini e conci ɗin goɗɗum, goɗɗi goo. Ɗum ndi mi waawata wiide on tigi o memata. Haray mi anndaa ɗon hay e huunde ko karamokooɓe ɓen maaki. Kono noon, julɗo on ko o wasiyetee soono woo, ko kala ko tawata woopugol Allaahu no e muɗum, ko yo o woɗɗito. Ɗum ɗon woni ka ñaawoore huuɓunde. Amma noon ɗin conci no ɓe addiri ɗon noon, e hino kadi ko leyɗe ɓe wanaa julɓe o woni e muɗum, mbela hino harma e dow makko memugol conci ɗin, ɓay tun ɗum ɗon hino deesini e muɗum, haray mi waawataa tabintinde ɗon ñaawoore fewndo ɗo. Mi jaafoto. Wallahu ta'ala. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lan udditande ɗo gooto. Docteur, ko honno yo min, ta min jogo on ɗo haa feƴƴita dey? Min sen yehi haa 22h30, so tawi yimɓe ɓen ɓe, ɓe waawi daraade. Si wonaa ɗum kadi, ɓe waawi yahude haa 22h45, haa 23h ano wurin. Hajja en, on accay hakkil ɓeyda ɗon lanndal gootal. Awa, hittinee ɗo. Allo, Hajja. Ah, awa. Min ni kadi, est-ce que haray no dagano e debbo julɗo ka o golla hara ka worɓe woni, hara mo golliday ton e worɓe? Wona ni jooni ka min ñoota ɗon, si tawi woni fewndo ni, ko min rewɓe tun woni ton, kono haray mi nani patron amin no inna no faala ƴettugol ton worɓe, est-ce que haray no dagano on tigi ka o gollida ton e worɓe? Donc, ko innete ko yo ɓe yewtu. Min ni kay, gollata ɗon e min ni kay, si tawi woni haray no dagano on debbo julɗo ka o gollida, golla hara ka worɓe woni. Fewndo ni ka mi gollata ɗon ko min rewɓe tun won ton, kono e mi nani patron an no inna wo mo faala ƴettugol ton worɓe. Haray non jooni ko ɗum ɗon mi faala anndugol, est-ce que haray no dagano on tigi ka o gollida e worɓe? Mo haray non mo be e no jooɗi e machine mum, e kono haray ko ɗum ɗon mi faala e ɓannginana ɗon seeɗa. Hari miɗo wiide ɓay tun onon ɗon ko on rewɓe tun fewndo ɗo. Patron moɗon ndaare no convaincuron mo haa o acca ɗon hara o naadaali worɓe goo ka won ɗon e gollude ɗon. Maa ɗum o ndaara palaasi goo, maa ɗum suudu goo ka ɓen ɗon golla, hara worɓe ɓen ko ton woniri, ɓe jillondiraali e rewɓe ɓen. Si tawi on waawi mo convaincirde ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri hawrude. Amma non, si tawi ko bee tun gorko goo naata nder ton, hara kanko kadi imo gollude, kono golle moɗon mo kala e moɗon ko feere, mi waawataa wi'ude hino harmi ka on tigi golla nder ton, woni on sonnaajo ɗon. Ko woni tun, yo on tigi reenu hoore makko, o reena ɓornateeri makko e conci makko, hara o jaɓaali humondirde e on gorko ɗon. O jaɓaali hay e huunde e piiji hertiiɗi wona hakkunde maɓɓe, si wonaa ko yowondiri e golle ɗen kon tun. Si tawii non o hulii fitina, fii ko on ɗo woni ton kon, maa ɓen worɓe ɗon ko woni ton kon, hara dagantaako mo wontitugol ton. Si o hulii fitina, o hulanii diina makko kan, maa ɗum reenaare makko nden, haray o ndaaray goɗɗum goo ko o waɗa, maa ɗum patron makko ndaara no yaltinira ɓen worɓe ɗon. Kono ɓay tun fewndo ɗo ko kamɓe rewɓe ɓen tun, haray yo ɓe ndaaru no ɓe convaincira mo, ɓe kontina golle maɓɓe ɗen kamɓe rewɓe ɓen tun. Worɓe si aray, ɓe nawray feere hara jillondiraaka. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, mi lannditoo ɗon seeɗa. Si tawii no woni jooni min convaincu mo jaɓaali hara o ƴettii ton worɓe, e jooni non haray no dagi ka min itta conci amen Islam ɗin haa hewta ka min ɗumannotoo ɗon ka haray ɓay worɓe no ton on tigi waawataa ittude? On tigi o ittataa conci makko diina ɗin. Ɓay tun gorko hino ton, kala ko dagantaako janano yi'ude e makko kanko sonnaajo on, on tigi, on gorko wonɗo e gollude ɗon, dagantaako mo kanko kadi yi'ugol ɗum ɗon e ɓen sonnaaɓe ɗon. Haray ko bee ɓe reena conci maɓɓe timmuɗe ɗen, hara woɗa yi'aali e maɓɓe hay e huunde ko janano haana yi'ude e maɓɓe. Si tawi noon ɗum ɗon gasata, ko bee tun o yi'a e maɓɓe ko o haana yi'ude, haray dagantaako ɓe hawtondirgol e makko e ɗen golle ɗon. Yo ɓe ndaaru solution goo, maa ɗum kamɓe ɓe ndaara nokku goo ka serindi ka ɓe gollata, hara on ɗon o waawata yi'ande ɓe ko o haana yi'ude. Wallahu ta'ala. Awa, awa, nani, barka on jaaraama, yo Allah yoɓ njoddi aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah noon newinan o muraade ɗin fow, o ɓurta o reenude, o reenana on diina mon kan, o ɓeyda on newinande alhaaliiji mon ɗin, o yañña arsikeeji ɗin, hara ko e dow no laaɓiri, e dow no hisiri kadi, teddiren ka diina. Wallahu ta'ala. Naam, haray nde tan ɓe hekkiti ɗum ɗo. E ɓe numéro mum lannditorde ɗo ɗen 159. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz. Nena jawmu bana, awa. Haray docteur no heɗti en, inchallah. Assalamu aleykum, Ustaz. Aleykum salam wa rahmatullah. Yaafane lan de ko lanndal naane woɓɓe addi ɗo fii teddingol jiwoy koy. Haray mi faala anndude say ɗum hara ko obligatoire, haray ma jiwoy koy teddine e say ko honno? Wonaa obligatoire dey, teddiren ka diina, no karamokooɓe goo maakirta non. Wano joom Ashaabul Masalik rahimahullah maakiri non, wa sunna khatnun wal khifadu makruma. Wonde waɗun non ko e teddungal tun e dow moƴƴagol e jiwoy koy tawa. Kono non, karamokooɓe amen goo hino jiccini wondema ko ko waɗɗii non, teddingol foti ko goroy koy maa ko jiwoy koy, hiɓe suuɗii wondema ko ko waɗɗii non. Sabu non, e hino, ɗum ɗon hino ari ka sunna, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi, ɓe ñinni sahaabaaɓe rewɓe ɓen waɗugol ɗum ɗon e waɗangol ɗum ɗon jiwoy koy. Haray ɗum ɗon hiɓe faamiri wondema ko farilla non, ko ko waɗɗii e dow jiwoy koy kadi. Kono non, terɗen ka lurral, lurral ngal hino ton, woɓɓe innay ko worɓe ɓe woni ko ɗum ɗo waɗɗii e dow muɗum, amma jiwɓe ɓen haray waɗɗaaki. Aaden on non, si o waawi waɗde ɗum, yo o waɗu, o yalta e lurral ngal. Haray ko ɗum ɗo woni ko aaden o waawata wi'ude ɗon kon e ngon senngo ɗon. Fanni man lorra hulaaka ton, hara waɗoowo on hino anndi no warrata, o lorrataa jiwun kon, hara yo on tigi waɗu. Si tawii lorraaji goo kadi tawataa mo e muɗum, wano lorraaji laamu e ko nannditata e ɗum ɗon. Wallahu ta'ala. Yo hara ko non mi faalno lanndagol fii lorra tele ma laamu ngun, wano tele ngas on ti waɗi ɗum, hara heɓay problème e fii ɗum o, e kañum e laamu ngun, haray accugol ngol ɓuri ne. Ɗon, tele ko laamu, haray on tigi yo o ndaaru no o suuɗondirira e maɓɓe. Si o gasataa non suuɗaade fes, haray yo on tigi muññito taho haa nde heɓi feere muɗum wo. Maa ɗum nde jiwoy koy yahi telliren ka ɗum ɗon haɗataake ton, maa ɗum ka o waɗata hara lorra ɓangata, on tigi waɗana ɓe ton. Kono non si tawii lorraaji ɗin ko cende ɗen fow, haray o pottinay lorra kan, o ndaara non ko honno o reenirta jiwɓe makko ɓen, o ne'ira ɓe e dow reenaare, reenitagol kadi, hara ɓe yanaali e ɗin harmuɗi. Tentinii non kon ko anndaa e zamaanu meɗen hannde, e kon ko memminta tuuyo aaden on no lolliri, haray yo o ne'u ɓe needi diina, haa ɓe waawa reenude hoore maɓɓe nokku kala ka ɓe wontiri, hara ɓe yanaali e ko bonnanta ɓe diina kan, maa ko hoyfinta ɓe yeeso Allah, wallahu ta'ala. Aw, haray ko lanndagol fii ka suumaye ɗo kadi, ɓay ɓe innay suumaye on haray Ramadan on ko janngugol Qur'an on ɓuri moƴƴude. Si tawii noon hara on tino janngude piiji goo wano hadis ma piiji ɗum, so tawii hara ko on tigi accitu fof jannga Qur'aana on tun. Hino noon kadi on tigi janngaali Qur'aana on, lannaali deftere nde fof, hino moƴƴi le ko on tigi janngata deftere nde fof. Jooni hara yo on tigi no waawi révisude ko janngunoo kon, ɗum ɗon ka ko honɗum hara, kala ko yowitii e diina kan on tigi no waawi janngude hara. On tigi ko faalaa o janngay. Ko woni tun hebbinorgol ngol e Alqur'aana on, ko ɗum ɗon ɓura yiɗeede. Sabu no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Jibril arayno rewtoda e maɓɓe Alqur'aana ka suumayee, haa ka hitaande maɓɓe sakkitore, ɓe rewtoduno e makko Alqur'aana on laawi ɗiɗi. Haray ko ɗum waɗi si tawii ko Alqur'aana on ɓura yiɗeede nde on tigi janngata ɗum ka suumayee. Amma non, nde on tigi janngata defte goɗɗum goo, wano hadiise maa ɗum gannde goɗɗum goo, o haɗaaka. Fow hino yiɗaa. On tigi o accitataa gannde ɗen fow, o inna ko Alqur'aana on tun. Kono non, yo ɓurtu hebbinorde Alqur'aana on, o wakkiloo moƴƴa e waktuuji makko ɗi o alaano e waɗde goɗɗum, maa o alaano e janngude goɗɗum e muuɗum, o jannga e muuɗum Alqur'aana. Haray ko ɗum ɗoo woni ko faandaa kon, naa yo accitu ko lutti kon fow. Wonde kala karamokooɓe goo, wano Almaami Malik rahimahullah no filloranoo ga e maɓɓe, si sumaye on naatiino, ɓe darnayno darsuuji maɓɓe ɗin, ɓe fewtay Alqur'aana on. Haray na'am, on tigi yo hebbinor Alqur'aana on, kono non tinndinaa on tigi o hilnortaa goɗɗum goo e gannde si wonaa Alqur'aana on. On tigi himo waawi janngorde goɗɗum goo. Wallahu ta'ala a'lam. Fii non on tigi o timminaali, o jippinaali kaamilu on kanko, mbela himo waawi rewtaade ko o janngunoo kon kanko? Na'am, yo o rewto ko o janngunoo kon. Si himo waawi janngande hoore makko kadi ko o jippinaali kon kadi, yo o janngor ɗum ɗon. Haray naa sarti ko bee tun kanko o jannga ko tawata o janngidiino ɗum e goɗɗo goo. Hay ko o janngidaali e goɗɗo goo kon, si himo waawi janngande hoore makko, yo janngan hoore makko, o heɓa baraaji e moƴƴere jippingol kaamilu on fow. Wallahu ta'ala a'lam. On jaaraama, Ustaaz. Yo Allah on ɗon winndu baraaji ɗin, yoɓa on njoɓdi aljanna. On hawtani en fow. Assalamu. Naam, woɓɓe goo lanndii ɗoo, ko honɗum wasiyotoɗon jamaa wano ñalle ɓen ndaarugol wano télé, maa wano heɗagol musique e ñalawma suumayee, e ko honɗum marɗon ko wasiyoɗon yimɓe waɗa e ɓen sifa ɗen golle ɗon kadi? On tigi ko yo woɗɗito ɗum ɗon, foti ko e suumayee, foti wonaa e suumayee, on tigi wata o hilno teleeji, wata o waɗu ngurndan makko ndaarugol télé. Si tawii woodii ko hatonjini ton e anndugol, wano journal, maa ɗum piiji hittuɗi ɗi o faalaa ndaarude ka télé ton, maa ɗum programmeji Alqur'aan ko o woni e jokkitorde ka télé, na'am. Ammaa non waɗugol waktuuji muuɗum e ndaarugol télé, tentinii non si tawii ko filmuuji tawayɗi ko Allaahu yiɗaa hino e muuɗum, haray on tigi yo woɗɗito ɗum ɗon, hara o ɓadaaki, o jikkinaaki ɗum. O eltaali kadi fayɓe makko e ndaarugol teleeji. Haray on tigi yo woɗɗito, o ndaara ko nafata mo kon ka diina makko, e ka aduna makko, e laakhara makko, o hilnora ɗum ɗon. Ɗum ɗoo woni ko aden on wasiyetee, foti ko e suumayee, foti wonaa e suumayee, tentinii non e suumayeeje ɗen. Haray on tigi o reeno terɗe makko ɗen, o jarnira Allaahu ɗin neemaaji ɗi Allaahu neeminiri mo e gite makko, hara o ndaariraali gite makko ɗen, si wonaa ko Allaahu yiɗi yarli. On tigi o hebbinora e yurnagol Alqur'aana on, o heɓa moƴƴere ɗin neemaaji ɗi Allaahu neeminiri mo ɗon e gite e nanɗe, hara ko ko Allaahu yiɗi o heɗoto, ko ko Allaahu yiɗi o ndaarata. On tigi non anndita wonndema mbele maa ɗum tuuyohoy e mbele nduruhoy aduna, e kon ko o weltorta e piihoy, foti ko misikihoy maa ɗum ko piihoy koy o ndaarata e teleeji, ɗum ɗon on fof ko haa e saa'i seeɗa ton. Ammaa non bakkaatu muuɗum, si bakkaatu hino ton, haray dey himo hulana ta ɗum ɗon tampinoy mo ka kabru makko. E hino non koy piihoy koy on tigi yawitotoo ɗon kadi, hikoy kornina mo ɓernde nden, koy tuunina mo ɓernde nden, haa tawa on tigi hay o janngi Alqur'aana, ɗum ɗon battintaa e makko. O nani waaju, ɗum ɗon battintaa e makko. O juulay, hay si tawii ko jemma o immi o juuli kanko tun, o heɓataa dakkamme muuɗum. O heɓataa ko wi'aa ko maa ko ɗaɓɓaa kon tigi e juulugol on jemma ɗon, e weddodugol e jooma muuɗum. On tigi mo dari, mo juulude, mo janngude, mo sujjude ɓanto, kono hara o alaa e so'ude dakamme ɗen tigi. Fii honɗun? Sabu koy piihoy koy o yawitotoo e kon ko o ndaarata maa kon ko o heɗitotoo, haray ɗun ɗon on fow hino tuunina ɓernde makko nden. Si ɓernde nden non yehii haa korni, haray ko kara han o naftorta mbaaju, maa o naftorta dewal, maa janngugol Alqur'aan. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yo Allahu dandu en ɓerɗe mayɗe, maa ɓerɗe kornuɗe. Wallahu ta'ala a'lam. Ok, assalamu alaikum, docteur. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ok, miɗo lanndi ɗon, goɗɗo si weetori wano subaka, haray darɗe men, ko darɗe nayi o ti duwa juulude, haray kaa ko ɗiɗiije ɗen feññinte ɗen tun. Ɗum non mi faala lanndade. Si tawii ko ka shafe witiri faanduɗon, ko honno o yoɓirta ɗe? On tigi wacce haa naange ngen fuɗa, o juula darɗe nayi. Kono o suuɗay e majje, sabu non jooni ɗe wonti darɗe wonaaɗe e juuleede ñalorma, lasti on e julde ñalorma ko yo suuɗe. On tigi wonaa no o ñawlori non ka shafe witiri jemma o yoɓirta. O juulay darɗe ɗiɗi, woni shafeeje makko ɗe o woowunoo ɗen. On tuma o juula darɗe ɗiɗi goo, woni witiruuru nden bakaama e mayre darnde wonde goo. Ko non woni no o juulirta ɗon on, ko non o yoɓirta witiruure makko nden, ko darɗe ɗiɗi woni ko o juulata ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. No, hara ko subaka on mi faami, mi faala landaade. Sa yewti weetori jooni ko subaka. Docteur, si naa mi faayu, ko ɓe landi ɗo mo weetori julde subaka, si tawi ko yo juulu rakatal fajri ɗon, si yo juula non ɗen e subaka on. Ko ɗum haray si naa mi faayu ɓe faandi ɗo ɗen. Awa, merci. Ko ɗum tigi, ko ɗum. Ko ɗum woni ko faandi ɗo, Cheikh Abdourahmane. Par exemple, goɗɗo ɓe, min jooni mi ɗaano ɗo jooni, mi fina tawa naange yalti. Jooni noon, kono no mi juulirta subaka on noon, ko ɗiɗi jeeɗen feññinta ɗen tun mi juulata, mi acca ɗe ka mi juula suuɗe ɗen taw, ɗiɗi jeeɗen, sunnaaje ɗen, mi juula noon farilaaje ɗen. Ka ko On tigi ko ɓuri sellude kon ɗon e maakule karamokooɓe, wal ilmu inda Allah, ko adoray rak'atayil fajri. Ɓay tun o weetori jooni, naange ngen fuɗi, si o fini, haray o adoray rak'atayil fajri on, woni suuɗeteeɗe ɗen ɗiɗi, ɗen ɗe o ruƴƴata adi subaha on, ko ɗen ɗo woni ko o adorta. On tuma non o juula subahaaje ɗen, ɗen ɗon o juulira ɗe no o juuliraynoo non, si tawi ko waktu majje o finunoo. Woni o janngay, o feññina e majje. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fewndo ɓe weetornoo e ndin safaari maɓɓe, ko non woni no ɓe warrunoo. Ɓe yamirno yo noddine, ɓay noddinaama, hari non naangen fuɗiino. Noddina, ɓe juuli, ɓe ruƴƴita ho, woni ɗen ruƴƴeteeɗe adi subaha on, raghibatul fajri, si tawi ɓe juuli subaha on. Haray on tigi ko ɗen ɗo woni ko ardinta, ko ɓuri sellude kon e maakuli karamokooɓe ɓen, e no yaadi non kadi e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam on. Wallahu ta'ala a'lam. Ok, ɗo haray faamilike. Mi faama tun lanade kadi tawi mo no faalaade huuro fure, ko du'a mo janngata ɗon. Ko ɗum mi faala mo feññinana ɗo. Mi laara si mi waawa winndude. Ka ɓerɗe, ene woodi du'a arɗo ga e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hino jeya e konnguɗi arɗi ɗin ngon senngo ɗon. Nde on tigi innata, "Assalamu alaykum dara qawmin mu'minin, wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Nas'alu Allaha lana wa lakumul afiya." Woni yo kisal wonu e dow mooɗon, onon wonɓe e nder ɗee galle julɓe ɗo, gomɗinɓe ɗo. Miɗen torani on, torani hoore amen aafiya. Ko onon atti, menen kadi meɗen arde, si Allahu jaɓi. Ɗo woni ko on du'a ɗon firti. No woodi kadi konnguɗi goo arɗi e ngal damal ɗon, on tigi si o ruttike e defte azkaarji ɗen, wano deftere Hisnul Muslim, o yi'ay konko eggaaɗo nga e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e on alhaali. Wallahu ta'ala a'lam. Ɗum noon woni si ko siɗɗo ma kaara ɗum ko fii julɓe ɓen fof wonɗa du'aade ɗum. Ɗum ɗon ko nde on tigi no naata ka ɓerɗe. Amma noon si o hewti ka o faala arde ɗon e juuragol siɗɗo makko on maa ɗum goɗɗo goo, alaa du'a happaaɗo ɗon. On tigi o du'anto mo tun ko o waawi woo e du'aaji moƴƴi. O du'anoo mo moƴƴere e yaafuyee e yurmeende Allahu. O du'anoo mo ko o waawi woo e haala ka o waawi woo. Innaaka ko o du'aaɗo maa ko o ɗaa tun. Haray ko ko jantiɗen ɗaa naanen, ko nde on tigi no naata ka ɓerɗe wi'a. Wonaa nder ton on, si on tigi naati nder ton, ko faalaa woo o du'oranta on waaliɗo ton. Ko woni tun o du'ataako ɗon haajuuji makko kanko. Ko mayɗo on woni du'anteeɗo on ton. Wallahu ta'ala. Ok, ok, on njaaraama. Yo Allah nokku baraaji. Oɗon joddi Allah. Assalamu wa rahmatullah. Bisimilla mon. Awa, min lanndal langal ko yowitii e ittugol zakka on. E wano si tawii hara ɗa jogitii mbuuɗi, hara ɗi timmaali hitaande juuɗe maa, kono hara ɗa faalaa ɗi ittangol zakka, e kadi si tawii wonii a ittii zakka on, si tawii mo jonnataa on, hiɗa duwaa yeetaade mo wonndema haray ko zakka jonnuɗaa mo. Amma mbuuɗi ɗin, si tawii ɗi timmaali hitaande, haray zakka on waɗɗaaki e dow majji taho. On tigi si o yaltini ɗon goɗɗum, ko sadaqa o yaltini. Amma zakka wi'aa ɗon tigi ko si hitaande nden timmi, ko kanji happanta hoore majji nde ɗi yaltintee, woni nde hitaande majji timmi. Amma non jonneteeɗo on, mbela on tigi yetto mo ko zakka maa o yettataako mo, damal ngal ɗon hino yaaji. Si himo anndi on tigi, si o yeetike mo ko zakka, haray dey o hersay, maa ɗum ɗon hino gêna mo seeɗa, on tigi hay si o yeetaaki mo, zakka on ɗon hino selli. Ɓay tun yaltinɗo on himo anndi kanko ko zakka o yaltini, wonaa ɗo e jonneede on kadi ko hannduɗo e jonneede, naa sarti bee tun o anndina mo ko zakka. Haray mo waawi mo jonnude, hara o yeetaaki mo ko zakka. Wallahu ta'ala a'lam. Ok, awa yaafee mi lannditoo ɗon, wano hara mbuuɗi ɗa jogitii nin mbuuɗi e nder account, e ko wano nde tuma kala ko ɗon waɗata mbuuɗi, wano si a golli, no waawa nde hitaande nden ara haray dow mbuuɗi no ɗi tawtindiray toon. Mi jonna, par exemple, wano 1000 dollars, wano hara hikka ko fuɗɗiɗaa hara 1000 dollars no nder toon. Kono wano ko aroyta gasa hara 2000 no nder ton, kono hara kala ko ƴettata, hara koye nder ɗum ɗon ƴettata, haray ɗin ɗon no waɗɗii ɗi zakka ka? Si hitaande nden timmi, gila on tigi wallinno nisaabu on, nisaabu on si tawi ka franc CFA ko 300 000 franc CFA, woni guluuji 60 franc CFA. Mi anndaa noon ɗum ɗon ko jelu hawrata e dollar on tigi ma euro. Si tawi on tigi gila ñande o wallinno ɗon ko timmi 300 000 franc CFA ma embere muɗum, hara ɗin mbuuɗi ɗon nde hitaande nden hewtiti, ɗuytaaki ga e nisaabu on, woni 300 000 franc CFA on ɗuytaaki, haray zakka on waɗɗike e dow ɗin mbuuɗi wonɗi ton fow. On tigi on ndaaray mbuuɗi ɗin ko jelu ɗi woni ton fewndo ɗon. Si en inni ko 1000 dollars woni nisaabu on e misal, en inni ko ɗum ɗo woni nisaabu on, hara ko ɗum ɗo woni ko calcul ɗen kon ko hawrondirta e 300 000 franc CFA on. En ndaaray on 1000 dollars ɗon, si o ɓeydike hakkunde ɗon e hitaande nden hewtitude, o ndaaray yeru kon ko ɓeyditii ɗon fow, o inna jooni himo mari ɗo 1500 ma ɗum 2000, o ndaara ko jelu woni ko waɗɗotoo e nder on dollar guluuji ɗiɗi ɗon, o yaltina zakka muɗum. Woni o ndaara guluuji ɗiɗi dollar, o senda ɗum ɗon pecce 40, ko gootel ngel woni ko yaltinta ɗon. Ɗum ɗo woni haray ko yaltinta kon ka zakka. Haray ko non o gerdata. Fanni man mbuuɗi ɗin ɗuytaaki ga e nisaabu on, haray nde hitaande nden timmi o, o yaltinay zakka majji ɗi fow. Ko non woni no adan o warrata ɗon. Kono ñande hitaande nden ari, tawi ko woni ton kon timma 300 000 francs CFA, timma nisaabu on, ma ɗum on 1000 dollars mo jonnuɗen ɗon exemple, haray zakka on waɗɗaaki e nden hitaande ɗon. Ko si hitaande nden timmi, hara nisaabu on ɗuytaaki e nder hitaande nden fow, o hawtindiray ɗin mbuuɗi ɗi o wallinnoo law e ɗin ɓeyditiiɗi hakkundeere nden ɗon, fow o yaltina zakka muɗum nde wootere, woni gootel e nder 40. Wallahu ta'ala a'lam. Awa, yaafe, usta, mi lanndito ɗon kadi. Wano si tawi hara on tigi no woowaano ittugol zakka, ara nun hara mo jogitino mbuuɗi buy, jooni non ɗin ɗon mbuuɗi fow o ñaami, ɗi lanniriino mo, kono hari o ittataa zakka ara nun, fayde non hari o anndaa fii mum. Ara ittataano zakka ara nun, jooni non a jogitino mbuuɗi, a ittanaali ɗin ɗon zakka, dépense ɗi fow, ko honɗum on tigi duwaa waɗugol? Ɗon o eɓɓay, o ndaara ko jelu wonnoo ko waɗɗii kon e zakka e nder ɗin mbuuɗi ɗi o ñaami ɗon, ɗi o yaltinaano zakka muɗum. O eɓɓay, o waɗa à peu près, o tamƴinoo wondema ko ɗum ɗo woni ko o mooɓunoo e nden hitaande ɗon. Ko ɗum ɗo woni ko yaltinenoo zakka on si o yaltinno. O yaltina embere kon ko o ñawlii ɗon. Sabu ɗon, kala ko o yaltinaali e zakka ɗin mbuuɗi makko ɗon, hay si tawii o ñaamiino ɗi ɗi fow, kono ɗum ɗon ko ñamaande e dow makko. Ñamaande nde o ñawlii miskinɓe ɓen. Si o yaadi non e jawdi miskiino, haray o anndaa ko o geri. Haray ɗon o ndaaray à peu près ko jelu o tamƴini, o haanunoo yaltinde zakka e ɗin mbuuɗi ɗi o ñaami ɗon, o yaltina ɗum ɗon fewndo on tuma. O yetta Allahu fota ko ƴettitaali mo adii o yaltinde ɗin zakkaaji ɗon. O yaltina o jonna miskinɓe ɓen. Wallahu ta'ala a'lam. Waɗa ɗum ɗon e hitaande ɗen, fay si ko duuɓi 5, o kalkila bero duuɓi 5, o yaltina. Si tawii himo anndi e nder duuɓi 5 o alaano e yaltinde zakka, e hino non hitaande kala e ɗin duuɓi 5 ɗon, mbuuɗi ɗin hiɗi timmaynoo nisaabu, yeru ko o marnoo kon, haray o kalkilay hitaande kala, e nde hitaande ɗo, himo anndi ko dollar 10 o haannoo yaltinde. Nde hitaande ɗa ko dollar 100. Awa o hawtindira kon ko o haannoo yaltinde fow, o anndi valeur muɗum, montant muɗum timmi dollar 500. O yaltina dollar 500, o jonna miskinɓe ɓen. Ko ɗum ɗo woni total ko o haannoo yaltinde zakka e nder ɗin duuɓi 5 ɗon fow. O yaltina nde wootere, o jonna miskinɓe ɓen. Haray o ɓortondiri e nden ñamaande ɗon. Wallahu a'lam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Barka, on jaaraama, buy Allah hokku baraaji ɗi. Amin. Wa aleykum assalam wa On kadi on rahmatullah. Jaaraama. Amin ya Allah. Docteur, woɓɓe no lanndii ɗo wo ka julde farilla, so tawi goɗɗo no waawi du'aade ka sujuudu, ɓay ɓe ne ko ɗon ɓuri ɓattaade, hara non woti waata wowlde janngude du'aaji ɗin ka arabu, maa so o janngi ɗi o anndaa ko ɗi signifie. Wo si mo waawi du'aade ka pular, ka naafilaaje tun o waawata du'aade pular ka sujuudu. Ka dagagol hino dagi, ko ɓuri sellude kon e maakuuli ɗin, haray hino dagi ka on tigi du'ora pular ngal. Kono non ko ɓuri hawrude kon ɗon, ɓay wonaa farilla tun juulete, yo o accu ɗum ɗon haa ka naafilo. Wonaa bee tun on tigi inna ko bee o du'o pular si tawii o waawa du'aade. ka farilla ɗon. Farilla on, damal muɗum hino faaɗi ɓuri naafilo on. Haɗa yo haaɗu e zikruuji makko ɗin ɗon. Subhana rabbiyal a'la on, o wowla ɗum ɗon ka sujuudu makko ɗon. Ɗum tuma o juuloya naafilo, o du'o ko o faala du'aade o. Ɓay ko inna kon, ko ɓurata ɓadaade jooma makko ko si mo sujji, ɗum ɗon innaaka ko bee tun ka julde farilla. Hay ka julde naafilo ɗum ɗon hino ton. Haɗa yo o hertinan ɗin du'aaji makko e haala makko ɗon ka pular, yo hertin ɗum ɗon ka naafilooji, amma farilla on, o haaɗa e ko wi'a kon e zikruuji ɗin. Si himo waawi e haala arabu kan, ko o du'orta ɗon, na'am, yo o du'or, hara o naadaali ɗon haala janana goo, ɗum ɗon ɓuri hawrude. Amma non, naafilo on damal muɗum hino yaaji, o juula naafilo ko o faalaa wo, o du'o ko o faalaa wo, e haala ka o waawi kan. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, docteur, haray mi lanndito ko jakka ɗon ɗen, haray ko ngal ɗon lanndal sakkitoral ngal, jamaa on no ɗuuɗi gaara, miɗen yaafino e maɓɓe. Inchallahu, haray dimanche aroowo ma e juma aroowo, so tawi ko ɗum Allah hoddiri, haray kadi hiɗen mari karamokooɓe meɗen seentooɓe ga jaabano en lannde. Naam, docteur, haray ko jakka ɗo ɗen, yimɓe buy no jikkinori ittugol jakka muɗum on mara, e wallina takko muɗum, si faatulle waɗi, ma si juulirɗe no darneede ko mum, ma si tawi no faala okkorde arɓe ñawndagol ɗe sifa ɗin piiji. Haray ko honɗum woni fii alhaali ɓen ɗon kadi, docteur? Kala on marɗo zakka on, hara ko e sugu ɗin piiji ɗon o woni mo e yaltinde, yo anndu o yaltinaali taho zakka. Kala kon ko o jonniri non, hino tabiti e daande makko ko ñamaande. Sabu non Allahu acciraali en nokkeeli ka naɓeten zakka ton. O toɗɗani en kanko tigi, o jantani en ɓen ɓe zakka jonnete. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi. Haray ko ɓen ɗon woni jonneteeɓe ɓen zakka. Amma non goɗɗo goo, si o ƴetti zakka makko on, o naadi fii darnugol juulirde, ma ɗum wallitagol taalibaaɓe, ma ɗum fii faatunde hino waɗi, e sugu ɗin piiji, ma ɗum woɓɓe goo ko waɗata, acca haa si tawii suumayee on fewnditike, ɓe ƴetta e mbuuɗi maɓɓe ɗin, kon ko ɓe haanno yaltinde zakka muɗum, ɓe ƴetta zakka on ɗon, ɓe sooda saaku sukkar ma ɗum maaro, ɓe inna ɓe sennditande yimɓe hoɗo ngon, ɓe inna ko zakka maɓɓe on. Ko non zakka yaltinirte, ko non Allahu yamiriri, o woye, haray ɓen ɗon yo ɓe anndu ɓe yaltinaali zakka taho. Kon ko ɓe yaltinaali ɗon fof ko ñamaande e daande maɓɓe, hino waɗɗi e dow maɓɓe jonnugol ɗum ɗon miskinɓe ɓen. Sabu non, jawdi ndin ɗon wonaa kamɓe jeyi ndi hankadi. Mbuuɗi ɗin gila kadi timmini sooba hitaande nden yiili e majji, wonaa kamɓe jeyi yeru kon ko ɓe yaltinta ɗon zakka. Wonaa jawdi maɓɓe hankadi, ko jawdi miskinɓe ɓen. Ko miskinɓe ɓen ɓe jonnoyta ɗum ɗon, kamɓe anndi ko waɗata. Si ɓen ɗon ƴetti ñawndori, maa ɓe naadi e goɗɗum goo, ko kamɓe anndi. Amma nde on tigi maritorta ɗon mbuuɗi ɗin, dagantaako mo nde o jogitotoo ɗi ɗon hay jemmaare wootere. Ñande hitaande nden timmi, ko nden ñande o haani ƴettude ɗi o yaltina, o jonna jonneteeɓe ɓen. Ɗi o calcul, o annda ko jelu waɗɗi e dow makko, e ko homɓe jonnetee adii hitaande nden timmude. Kono si hitaande nden timmi tun hannde, dagantaako mo waalidugol e ɗin mbuuɗi ɗon, hara o jonnaali ɗi jonneteeɓe ɓen, maa ɗum bete o anndina ɓe, hiɓe mari huunde kaari ka makko ɗon, ko kamɓe jeyi. Ɓen tigi si inni yo jogano ɓe ɗon haa janngo maa faɗɗi janngo maa haa on tuma, na'am, haray ɗon ko kalifu woni ko o jogii ɗon. Amma nde o jogotoo ɗon tun, o miijo yo accu haa on tuma o naɓanay ɓe, hara o anndinaali ɓe, o woye. Si o maayii ɗon, o jonnaali ɓe ɗin mbuuɗi, o maydi e haqqe maɓɓe, ko ko o lannditortee, ko ko o ƴantetee ñande janngo. Haray zakka on Allahu toɗɗike jonneteeɓe ɓen, wonaa yo hay e gooto naadu ɗon feere muɗum, o fijira hoore makko, o ɗayna hoore makko, haa o yaada e haqqe yimɓe. En tori yo Allahu arsiku en jawdi dagiindi laaɓundi, wawna en tottude haqqe ko waɗɗii kon e jawdi ndin, jonniren, tottiren no haaniri non e no hawriri non, hara hay e huunde en woopondira ley binndi ɗin e muɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, aray docteur, on jaaraama fota, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi, waɗa barki e ɓeynguureeji ɗin, o waɗana on njoɓdi nde darande ko darani ɗon ɗo ɗen, e ko manndake mon moƴƴe, yawma la yanfa'u malun wala banun. O waɗana jenti ɓen fof yimɓe ɓe tawata Allah no manti fii mo, o wi'i ɓe nanay konngol, ɓe ƴetta ko ɓuri ko moƴƴude e konngol ngol ɓe gollitira, hara o waɗaali e ɓe Allah kammbani, o wi'i si janngaama e dow maɓɓe aayeeji Allah ɗen, ɓe waɗay kolli juuɗe maɓɓe ɗin ko noppi maɓɓe, ɓe huccita ɓe wi'a ɗum ɗo ko tindi aranɓe. Haray docteur, inchallah men accitay on fewndo ɗo, e meɗen Tori Allah, yo Allah junnu balɗe mooɗon ɗen, o moƴƴina battane on. Inchallahu, haray ko kadi mooɗon ko tooli ko radio Laawol Kisal. E sowno kala e saa'i kala, haray meɗen hattonjini e mooɗon. Haray meɗen weltani on kadi, meɗen yiide batteeji mooɗon ɗin, e kadi no battinde jama on. Meɗen tori Allah yo yoɓu on ko moƴƴi, o moƴƴina ngurdam meɗen ɗan. Haray jama on fof no anndintina, inchallahu, e dimanche kadi hiɗen mari tummbondiral ɗo, wondude e karamokooɓe meɗen gila ndema e 19h30 heure Paris. Haray jama on fof no noddita, inchallahu. Haray ɗen tori Allah, yo Allah tawnu en ɓe tawaaka ɓen fof, yo yaafo ɓe, o naada ɓe aljanna. Haray min wi'i on ko kadi mooɗon ko tooli, musidɓe julɓe tedduɓe, ko Facebook Laawol Kisal e ko YouTube e ko duɗal sonnaaɓe ɓen e ko duɗal duhiiɓe ɓen. Haray ko kadi mooɗon ko tooli, inchallah. Miɗo wonduno e musidɓe mooɗon e yumma meɗen Hajja Fatimata Ñippi, wondude e Abdullahi Ɓuriya e Muhammad.